أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe caggal yettude allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam, min garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayawo men Pini TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti. Aljuma ɓennude eɗen kalanno ko fati e ñawoje ƴiƴam ella. Ha joni so Allah jaaɓi ko hen jokketen. Ewa en mbino ko fati e maale laabde no debbo andirta wonde laaɓi. ene jeeya hen o yiya omo fajji, manam yeeso makko natta wadde ƴiƴam hayso yaltani boowal, wayno so ƴetti wayno tekkere walla musuwar o waɗi hen, so yalti yalta taw leppani haydara ko fate ƴiƴam. hayso tawi kam ine leppi e goɗɗum nde wonno aada yarani kam ine yoora, e sene leppi kono ɓay tan waddani ƴiƴam ko maale wonde o woni koye labde. ene waɗi kadi ha joni sifa goɗɗo mo ine hollira wonde o laaɓi woni ndiyam danejam, walla ndiyam coyɗuɗam saaha ne wona ɗum sakkitto yaltude. ɗum ɗo noon ɓuri timmude. ɗum ɗo kam so yi ɗum tan yo andu wonde ko laaɓɗo. ewa en mbino debbo mo ganduɗa kala nde o laaɓi ko ndiyam danejam ɗam o yiyanno ɗum aratno. joni noon o andi laaɓal makko yonti, o yani ndiyam danejam ɗam taw, kono noon so waɗi takkere e yeeso makko nder hen o yaltini, o yiyata ko omo fajji, mana moddata haydara e ko fati e ƴiƴam. oɗo omo wawi fadde waktu o juulu o ha wattande muɗum, wattande waktu muhtar o, waktu cuɓaɗo o, nde wonno waktu juulu foof waɗi ko waktuji ɗiɗi. eywa so yettima toon, so yi ndiyam danejam ɗam ari hakkude he, o anda o laaɓi o looto o juula. so arani kadi ha joni yo looto o juula. eywa eyyi so tawi noon mo ganduɗa ko ɗiɗɗi foof o yiyanno saaha so laaɓi o yiyan tan omo fajji natta arde, kono o yiyata ndiyam danejam ɗam arata. saaha kadi ɗam ara, oɗo kala ko adi arde hen yo andu o laaɓi. so tawi o yi tan omo fajji natti wadde ƴiƴam, eyyi aada makko balɗe 4 wonno walla balɗe 5, hankkadi balɗe 5 ɗe timmi o yi ene fajji, so o waɗi hen tekkere o yiya ine yalta, tekkere nde yalta taw moddata ƴiƴam, oɗo yo andu o laaɓi. so tawi kadi ko fajjugol ngol wonno, so yi ndiyam danejam ɗam ha joni yo andu kadi o laaɓi o looto o juula. eywa ko hono noon kadi puɗɗotoɗo mo ganduɗa ngol laawol woni laawol makko gadigol, omo yiya ƴiƴam ella, so tawi dartoyima o andirta o laaɓi kala ko yi hen, so yi hankkadi yeeso makko nder toon o waɗi hen tekkere o yaltini ƴiƴam moddani hen, yo andu o laaɓi, walla ndiyam danejam ɗam ari yo andu wonde o laaɓi. debbo noon en kaalino wonde gonduɗo e ella, aada makko ko balɗe 5 masalan, kala nde ñalawma joyoɓo o naati yo wattu teskade laaɓal makko, o anda saaha mo laaɓi, wona saaha mo looti o on waktu o juula o juulata, ala, saaha mo laaɓi o hayso lootaki o lootoyi ko caggal mum, waktu juulu tawɗomo omo laaɓi o on waktu o juulanmo, o yoɓanmo, hayso waktu mum on ɓenni o yoɓanmo. kono waktuji tawɗi omo wondi e ella ɗin waktuji o yoɓata ɗum, ko korka ka tan o yoɓata. so tawi noon ko ñawoje ƴiƴam ɓesgu, ƴiƴam ɓesgu ko ƴiƴam ɗam ganduɗa ine yalta so tawi debbo heeɓi ɓiɗɗo. saabu jibinde yaltata, ine yaltida e ɓiɗɗo o, ine yalta kadi caggal ɓiɗɗo o, caggal o jibini ha gasi hankadi o jooɗo ha ɓooyi ɗam fuɗɗo arde, hankadi eɗam ara ñande foof. eywa so tawi noon ko adi nde o jibinta nde o fuɗɗima o garwi, omo gata were makko ƴiƴam yalti, ɗam ƴiƴam wona ƴiƴam ɓesgu, ƴiƴam ɓesgu adota ko ɓiɗɗo. eyyi so tawi noon ko funeɓe ɗiɗo, ɓiɗɗo goto o yalti, caggal mum ƴiƴam yalti, eyyi ɗam ƴiƴam ko ƴiƴam ɓesgu, taw ɓiɗɗo goɗɗo o yaltani taw ko ƴiƴam ɓesgu. te funeɓe ko ɓuuri famɗude, ko ɓuuri hewde hakkude mabɓe ko lebbi 6. ɓiɗɗo so jibinama lebbi 3 goɗɗo jibina koɓe funeɓe. eyyi
walla lebbi ɗiɗi goɗɗo jibina ko ɓe funeɓe noon ha wona lebbi jeegom eyyi so ɓuuri lebbi jeegom so timmi lebbi ha manka lebbi jeegom mbiyannomi so timmi lebbi jeegom tan ɓe gona funeɓe koɓe miñiraɓe e mawniraɓe eyyi ko ɓuuri famɗude e reedu ko lebbi jeegom aha ɗum woni ko sariya andini eywa ƴiƴam ɓesgu noon ko ɓuuri hewde en mbino ƴiƴam ella ko balɗe 15 ɓuuri hewde kono ƴiƴam ɓesgu ko balɗe 60 woni lebbi ɗiɗi ɗum ɓuuri hewde debbo o jibini hankadi omo yiya ƴiƴam ella ne ara makko kala nde ari eywa o tesko o lima nde o fuɗɗi arde e makko walla nde o jibini nde so dartima hay soko ñalawma goto ine darto ñalawma goto o yi so dartima o laaɓi o wattan julde o watta horde so dartaki noon ha woni balɗe 60 ɗo so dartima o laaɓi so dartaki o laaɓi ko heddi ko ella yo yaato docteur eɓe o ƴewto eywa cellal makko yo andu kanko ko jargaɗo no mbinoɗen e ƴiƴam ella ni eywa kono noon so jibini tan o heeɓi ɓiɗɗo o ɓesni ɗon e balɗe 2 3 ƴiƴam ɗam dartima juulu waɗɗimo om rewɓe hewɓe noon ne joguiɗo caɗele ɓe mbiyata so timmani balɗe 40 ɓe juulata ala so tawi tan dartima hay so tawi ko yawmul wiladati ɓe mbiyata hay so tawi ko ñalawma mo jibini ɓiɗɗo ñalawma ñande hen ƴiƴam ɗam darti hankkadi waɗɗimomo nde o juulata so koye korka nde waɗɗimo sana sababu nde ɓiɗɗo o eyyi ɗum kadi ko ñawore ɓiɗɗo muynowo o ɗum kadi ko ñawore korka ko banggue eyyi so tawi dartima tan hay soko ñalawma mo jibini o wattan julde o watta horde eyyi kono noon ko joom galle makko wiya yo muñanmo ɗon kam ko famɗi foof kam ha wona balɗe 50 haade on artude e makko yo muñanmo ha wona balɗe 50 hay so tawi o laaɓi ko taw timmani balɗe 50 on wiya yo muñanmo kam ha toon ko famɗi foof kam hay ɗum ne wona ine waɗɗi e makko kanko omo harmani joom galle o ala sari koko ɗaɓɓiri ɗum e gorko nde wonno ɗum ni woni neɗɗagal eyyi ɗum ɓuuri wonde neɗɗagal e wonno ko ɓesni ɓooyani alay saago ko famɗi fof kam ine foti wonde balɗe 50 ɗum woni ko jangguinte aha kono noon kanko hay soko ñande yo jiminde so ƴiƴam dartima o laaɓi yo juul eyyi woɓɓe noon mbiyata ko juulade ko walla lootaki taw walla ko nandi hen ala eywa kala nde jomum laaɓi waktu juulu oɗon waɗɗimomo nde o juulatamo aha eywa ko hono noon kadi kañum maale laaɓal muɗum way ko hono no mbiɗen ƴiƴam ella ɓennuɗo joni ni o yiya omo fajji walla o yiya ndiyam dani jam ɗam aha kañum nande eywa so tawi noon kanko debbo ƴiƴam ɗam taƴodiri gonɗuɗo e ƴiƴam ella o mbiyannomi ƴiƴam jibingol ngol so taƴodiri ari hande daro janggo ara balɗe 2 kadi darto fodde ñalawma walla fodde balɗe 3 o liman ñalawmaji ɗi arata ɗi o lima ɗum ñalawmaji ɗi dartotoɗi o looto o juula kono o limataɗi so yi ha timmi balɗe 60 yo so dartima o laaɓi so dartaki o laaɓi te so tawi tan ari dartima kanko debbo gonɗo e ƴiƴam ella o yeehi ha woni balɗe 10 ƴiƴam goɗɗam ari yo andu ko ƴiƴam ella ɗam woni ƴiƴam ɓesgu ɗam woni e timmude eyyi so tawi noon dartima ha woni balɗe 15 o jibini ƴiƴam ari makko balɗe fodde balɗe 10 walla fodde balɗe 5 walla fodde balɗe 20 darti o jooɗi ha woni balɗe 15 ƴiƴam arti yo andu ko ƴiƴam fiilayru are makko ƴiƴam ɓesgu ɗam gasi hakkude majji ko balɗe 15 eyyi ƴiƴam ɓesgu ɗam so dartima ha woni balɗe 15 kala ƴiƴam arɗam yo andu ko woni koye fiilade hankkadi eyyi so tawi noon timmani balɗe 15 yo andu ko ƴiƴam ɓesgu ɗam woni e timmude ko hen o teskoto ñawoje ɗe o watta limde so tawi ko balɗe 10 walla balɗe 20 o yino ƴiƴam ɓesgu hankkadi o jokka o lima so limi ha woni balɗe 60 so dartima o laaɓi so dartaki o laaɓi aha eyyi hakkude e mbino laaɓal mudde dumunno muɗum ko balɗe 15 aha woni feccere lewru eyyi ne waɗi hen rewɓe woɓɓe soɓe moynina to arwande ɗo kamɓe ɓe jiyata ƴiƴam ella kadi aha kono noon wona rewɓe foof so tawi noon ko gueɗe ɗe ganduɗa gonduɗo e ƴiƴam ella ina haɗa ɗum gonduɗo e ƴiƴam ɓesgu ina haɗa ɗum ina harmi e muɗum eyyi
eywa ina yaha gueɗe jeetati ko adi ko woni wangade suudu kaaba debbo kajjoynoɗo omo yehi hajju Allah waɗi ella makko ari oɗo yo jooɗo woto wangoye suudu kaaba ina harmi e makko wona tan sellata kono ko ina harmi e makko ko hono noon kadi ɗufnade e jama woni ko wiyete l'iktikaf gona e jama guddata ɗon balɗe 7 walla balɗe 10 aɗa toon tan aɗa rewa Allah ɗum ɗo debbo mo ganduɗa o yi ella omo haɗa ɗum so tawi o fuɗɗinomo ɗufnade e jama omo rewa Allah ella o are makko o yaltat o yaha galle makko hawo laaɓoy o arta o jokkita hono noon kadi juulu ina harmi e makko eyyi te kadi sellantamo hono noon kadi korka ina harmi e makko wangugol ngol sellata gonduɗo e ƴiƴam ɓella e ƴiƴam ɓesgu foof juulu ngu sellata te kadi omo haɗa ɗum eywa juulu ngu noon fukkoto e makko kanko gonduɗo e ƴiƴam ɓesgu o hono no mbinoɗen o gonduɗo e ƴiƴam ello ƴiƴam fiilayru foof juulu fukkoto hankkadi o yoɓata juulu kono noon korka ka omo yoɓa ɗum ko hono noon kadi seerede ine haɗa ine harmi e joom galle makko nde seeratamo gorko debbo ma sene fiili walla sene wondi e ƴiƴam ɓesgu oɗo ine harmi nde ceeratamo eywa so tawi ceergal ngal yani ko wiyete ko haɗede harta wadde kono ko ceergal gadanal walla ɗimmal sariya ina wawnimo omo wiya yo artiro e debbo makko ko o forcete yo artir debbo makko so tawi kay ko wuuro mo ganduɗa ko diine ñawite hen o forcete wadde kala gorko mo ganduɗa o seedi joom suudu makko taw ina wondi e ƴiƴam fiilayru walla ƴiƴam ɓesgu yo andu sariya ina harmini e makko omo haɗande o serata debbo on saaha eyyi kono noon wiyatake ceergal yanani ceergal yani eyyi so tawi ko ceergal tataɓal o waɗi ko harmi kono noon ceergal yani debbo o hankkadi wonta daganomo so wona gorko goɗɗo reso e debbo o ha seera ɗum so tawi ko ceergal tataɓal eyyi hay so tawi ceergal gadanal ceergal yani o wattan limde o anda kam kanko e debbo ɓe keeɓi ceergal gotal kono noon forcé o artiran debbo o anda on saaha ine harmi e makko nde o serata debbo omo haɗa serde ɗum ko hono noon kadi ene jeeya gueɗe karmuɗe e wonande debbo gonɗo e ƴiƴam ɓesgu e ƴiƴam fiilayru wondude e joom galle makko eyyi ine harmi e joom galle makko o eywa nde wondata e makko ine wiya ine harmi e joom galle o ko woni hakkude wuddu makko kanko debbo o ha e koppi makko eyyi kono noon kala ko wona ɗum ɗon ine dagani gorko o ine dagani gorko ene dahmito e makko kala façon bawɗo wonde ha heddi wondude e makko nde eywa kono kala ko wona ɗum ine dagani gorko e ko hay hakkude koppi e wuddu wiyama gorko o ne wawi dahmitade kala façon kono noon rendede nde ko ɗum woni ko haɗa eyyi ɗum woni ko haɗa kono soccodirde e makko en e ko nandi hen urnade jomum en foof haɗaka eywa so debbo o laaɓi kono o lootaki taw ha joni daganaki gorko o nde rendata e makko o laaɓi kono noon o lootaki walla ko taamiɗo aɗani neɗɗo so laaɓi e janaba walla ƴiƴam ɓesgu walla ƴiƴam ella juulu yoni kono o ala ndiyam ko lootori omo wawi tamade o juula o anniyo noon tamamuya o ko tamanade janaba walla tamanade ƴiƴam ella o o juula kono noon on tamamuya addanta daganade joom galle makko wondude e makko ko mawo lootoyo tan o laaɓi joom galle makko yiiɗi wonde e makko ko ma o looto hankkadi nde o dagano joom galle makko nde wondata e makko yimɓeɓe tesko ɗon eyyi wona o laaɓi tan hankkadi joom galle makko ne wawi wonde e makko so gayni o looto gotol ala ko ma o looto ha gasa nde joom galle makko o wawa hankkadi wondude e makko kono noon kadi ine harmi e makko kanko debbo gonɗo e janaba o walla gonɗo e ƴiƴam ɓesgu nadde e nder jama eyyi hay so tawi o feccitan jama o ne waɗi damal ɗo ne waɗi damal banggue goɗɗo yimɓe ne naata ɗo nde peccita ne jalta banggue goɗɗo ine harmi e makko nde o feccitta jama o naata nder jama o kanko debbo gonɗo e ƴiƴam ɓesgu e gonɗo e ƴiƴam ella kono noon kadi memde deftere al qur'ana eyyi ine harmi e makko
kanko debbo gonɗo e ƴiƴam ɓesgu gonɗo e ƴiƴam ella kono noon harmani e makko janngude qur'ana eyyo teskoɗen ɗo debbo gonduɗo e janaba o wondi e joom galle makko o lootaki taw oɗo hay janngude qur'ana ne harmi e makko gorko o kadi janngude qur'ana ne harmi e makko so wona aaye wayno ayatal kursi walla qul allah walla qul uzu rabbi falaq qul uzu rabbi nasi omo mooloro allah walla omo adda aaye omo haalano omo adda aaye pour dalil ɗum ɗo ina daganimo kono wonde omo janga alqur'ana ko jangannoɗo almuɗo jangowo omo jokki omo janga walla omo welata omo dursito ide harmi e gonduɗo e janaba kono noon harmanani debbo gonduɗo e ƴiƴam ella walla gonduɗo e ƴiƴam ɓesgu ɗo serti kanƴi ɗiɗi janaba ina harmini janngude alqur'ana so wona aaye walla aayeji ɗiɗi walla ko nandi hen kono noon ewa sabu molorade hay ɗum ko sabu molorade kono ƴiƴam ella walla ƴiƴam ɓesgu atata debbo janngude alqur'ana muɗum suura mum kono noon janngude deftere walla memde deftere qur'ana ne harmi e makko kanko debbo gonɗo e ƴiƴam ella o e gonɗuɗo e ƴiƴam ɓesgu o foof e gonɗuɗo e janaba o foof memde deftere nde kam ne harmi e maɓɓe kamɓe foof kono noon jooɗaɗe ɗe dursito suura makko omo jogui suura so wondi e janaba o lootaki taw ina harmi e makko dursitade suura makko so tawi noon ko ƴiƴam ella o wondi walla ƴiƴam ɓesgu ina daganimo nde o dursito suura makko janngude de dursitaki kono noon debbo birdowo kadi ne wawi wirdude e wirduji muɗum noon e wirduji muɗum eywa wadde debbo gondunoɗo e ƴiƴam ella walla ƴiƴam ɓesgu yo wattu hakkille no feewi gueɗe ɗe ganduɗa sari en e haaɗimo ɗum memde deftere alqur'ana en eywa juulde en ɗum waɗi debbo ina foti wattude haqqille mum no feewi nde wonno ne waɗi saaha ƴiƴam ɗam so ara e ma ina harmi e ma ne juulata sa juuli a heɓat bakkat ina waɗi saaha kadi ne ara e ma tawo a laaɓi woni no mbiɗen ni so ɓuuri balɗe 15 so ɓuuri balɗe 15 ine ara kono a laaɓi walla joguinoɗo aada mum balɗe 3 balɗe 4 o yiyanno walla balɗe 5 o yiyanno hankkadi ngol lawol ari so dartima o laaɓi so dartaki yo ɓeydu hen balɗe 3 so ɓurti timmi balɗe 3 goɗɗe tan caggal aada makko so dartima o laaɓi so dartaki o laaɓi so laaɓi noon so juulani ine harmi e makko ay ɗo omo niya ƴiƴam kono noon so juulani ine harmi e makko joni noon debbo mo ganduɗa ko balɗe 3 wonno aada makko e ƴiƴam filayru ngol lawol ari dartima balɗe 3 ari dartaki o ɓeydi hen ñalawma woni 4 dartaki o ɓeydi hen ñalawma goɗɗo woni 5 dartaki o ɓeydi hen ñalawma tataɓo woni 6 en mbino ko balɗe 3 o ɓeydata so woni 6 ɗo so dartima o laaɓi so dartaki o laaɓi a faami yo looto o juula gongol noon so artoyi ngol lawol lewru rewndu hen ndu o fiili kadi so ari balɗe 6 ɗo so dartima o ɓeydan kadi balɗe 3 hankkadi 6 o wonti aada makko kala debbo mo ganduɗa hankkadi aada o ko balɗe 3 wonno kono ngol lawol yeehi ha woni balɗe 6 hankkadi aada makko wonti balɗe 6 kono noon so darima ko adi balɗe 6 o laaɓi sa nani ne wiye aada makko wonti balɗe 6 firti ko so ari balɗe 6 ɗo so dartima o laaɓi so dartaki o ɓeydan hen ñalawma goto so dartima o laaɓi so dartaki o ɓeyda ñalawma ɗimmo so dartima o laaɓi so dartaki o ɓeyda ñalawma tataɓo so woni balɗe 3 caggal aada makko so darima so daraki o laaɓi nde wonno kañum heewani waylade ko ɓuuri balɗe 3 aada ma o ngol lawol so dartaki ɗon ko ñalawma goto heewi ɓeydade hen kono ha balɗe 3 tan andu ko ñaw gonduɗa hankkadi a yahan ƴewtoya docteur eɓe so dartima so dartaki a laaɓi ƴiƴam gaɗojam ɗon ɗam wiyetaki ƴiƴam fiilayru wiyete ko ƴiƴam jarga oɗo debbo ko jargaɗo eyyi debbo noon mo ganduɗa saaha daro balɗe 4 saaha balɗe 5 saaha darɗe 4 balɗe 4 saaha balɗe 5 oɗo so ari ngol lawol dartaki ha balɗe 5 dartaki o teskoto koko ɓuuri hewde ko balɗe 5 ɗe ɗum o teskoto so dartima o laaɓi so dartaki o ɓeyda ñalawma goɗɗo so dartima o laaɓi so dartaki o ɓeyda ñalawma ɗimmo ha wona ñalawmaji 3 wona balɗe 6 ɗo so dartima o laaɓi so dartaki o laaɓi eyyi ɓay adama ko balɗe 2 ko façon ngaji 2 wonno ne wona balɗe 4 ne wona balɗe 5 han ngol lawol so dartaki balɗe 5 o teskoto ko ɓuuri hewde ko ɗum o teskoto
o ɓeyde hen balɗe tati goɗɗi so dartaki yo andu ko jargaɗo kono o wona piiliɗo ƴiƴam garojam ɗom ɗam haɗatamo julde haɗatamo horde haɗatamo undude e joom galle makko aha wadde yo Allah hokku en famde e wattude hen hakkille yo Allah hokku en wawde rende diine men o wawde gollirde no Allah yiɗiri ni mbasen gollirde no jiɗirɗen ni wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam e ayaw men Pindi TV eɗen jaranno to banggue caméra ji to musidɗo men Djiby Dieng to banggue montage musidɗo men Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh